Miɗo yewta fii duɗe. Ɗum non ko joomiraaɓe haqqille ɓen duɗe. Hiɗa mari lande adduɗe, ɓe jaabotoɗe ɓe fensita hay si tawii ko jilɓuɗe. Duɗe Diina TV. Si hiɗa mari lande adduɗe, ɓe fensitayɗe ɓe jaabo hay si tawii ko jilɓuɗe. Duɗe Diina TV. Duɗe Diina TV. Bismillahi. Naam, docteur, bisimilla. Aray, on udditana en ton hannde. Micro on wattama e sawteeji an? Bisimilla. Tawi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المشاهدون والمشاهدات لقناة Duɗe Diina TV في هذا الوقت المبارك الفضيل، في هذا الشهر الكريم، في هذه الأمسية المباركة، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة، وأن يجعلنا من المعتقين من النيران. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe gala e wonɓe gaani, woɗɗitiiɓe e ɓattiiɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, wonɓe e siifude, wonɓe e jokkutude Duɗe Diina TV ka kanal maɓɓe ɗo. Haray on salminaama, salminaango lislaamu ngo nanɗon ngon naane, ko ngon woni salminaango yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna, yo Allah waɗu en yimɓe aljanna. Haray yo weltana, hiɗon jarna foti. Wano non wonɓe yuɓɓindirande en kadi ɗi ɓoggi ɗo haa waawen humpondirde, haray hiɓe jarna, hiɓe weltana. En weltike, en yetti Allahu ko tawni en ndu lewru suumayee, waɗaandu barki. En torike mo ɓay o tawni en fuɗɗoode mayru on, o tawni en haa en heɓi balɗe yaata wano jeenay. Yo newnu kadi haa o tawna en timmoode mayru on, o hawrindina en e Laylatul Qadri on, o hawrindina en e golle moƴƴe ɗe wiɗi o yarli ɗe gollen nden ñande. O rutta kadi suumayee on e hoore meɗen duuɓi heewuɗe, ta duuɓi heewuɗi, tawa ɗen wondi e cellal, ɗen wondi e liimaanu, ɗen wondi e ɓuttu e teddungal, tawa diina men kan yeebaaki enen e julɓe ɓen fow. Wa jazakumullahu khairan. Haray ahlan bikum wa sahlan wa marhaban. Wa al microphone ila at-Tiganayin. Naam. Naam, haray on jaaraama buy, docteur, on weltanaama. Haray min weltanike on batte nootagol men, nootagol e ndu noddaandu amen ɗo. Haray on jarnaama buy, on weltanaama. Haray ko ƴettugol lanndal aranal ngal ɗo, ko musiɓɓe meɗen woni ko ɓe addi lanndal, ɓe lanndi, ɓe inni wo si tawi woni goɗɗo hara weetay suumayee hume, o jarriboraama ɗon waɗugol zina, haray ko honɗun ñaawoore korka makko kan, kanko on wonɗo, on waɗɗo ɗun ɗon, haray ko ɗun ɗon ɓe faala anndude ko honɗun woni ñaawoore on ɗon. Naam. Ko e nder jemma on o waɗi zina on, jemma weetay suumayee. Yani alarba jemma no weetude alkamisa. Maa ɗun, en tout cas, hara ko yo oti waɗu zina, wano suumayee on hewta wano balɗe ɗiɗi, maa ɗun balɗe tati, ko atti, ɓaawo ko oti waɗi ɗon zina on, ko hakkunde ɗun ɗon. En inna e oɗo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oɗo jaɓɓori suumayee ko hulɓini, wonaa ɗun suumayee haana jaɓɓoreede. Suumayee ko haana jaɓɓoreede, hatta o jaɓanama korka kan, fii kala o ndaɗɗiri ko harmi, o waɗi ko harmi ado korka kan. Kono haray, si shartiji ɗin timmi, Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo, hatta hay so windanama bakkaatu ko waɗi zina ko, kono hatta o windane baraaji kadi si o hoori korka kan, tawi korka kan no selli, shartiji sellugol ngol no timmi, himo laɓɓinane Allahu anniye on. Wa billahi tawfiq. Naam, Cheikh, ɗo marton landal? Ƴetton ɗon kenen. Programme no ɗumani gato seeɗa. Naam. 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 Na jogii gagol ngal, Alassane. Ha, bisimilla. Ɗo ko sonnaajo lanndi wi jooni o laara e règleji makko ɗin. Ado subaka on, e ado weetude. Kono o yejjita lootaade. O anndi ɗo laaɓi, kono o yaha o looto, kono o yejjita lootaade tan. O ñallira e noon haa kiikiiɗe. So anke ɗi, itaami lootanooki. Lannda ngara ngal. Ma ɗum o ara haa wano fewndo fanaa so o anndita o lootaaka. Ko honno o ƴettete ko ngal ñallal ngal? Kono jooni, ko ene suumaye on ɗo? No, ko wonnoo ɗo yoɓude suumaye as. Ma e nder suumaye ma. Jooni noon himo o anndiino ka, ko ɓay o laabi o anndiino wonde hooray? O anndiino hoore ko woni ko lootagol ngol yejjiti. Nani ngal lanndal ɗo, si tawi sonnaajo, o laaɓi ado fajiri feerude e ƴiiƴam fiilayee. O inni kono jooni, lootagol ngol o habboto seeɗa. O anniike no wonde hooray. Woni ko korka yoɓetee ka, woni ko suumaye on ɗo. O anniike wonde janngo o hooray ɓay o laaɓi. Kono o waalo o ɗaano tun, o waalo tun o ɗaano tawa o lootaaki. Jooni noon o annditoygol wonde o lootaaki tawa ñalli. Ko honno haray ngal ñallal ɗon? Haray ko yo looto. No waɗɗiimo yo looto, o juula subaka on. Ko honno juulino subaka? Idan o juulaano subaka on. Hay so juulno kon subaka non, haray on non kontaaka. Yo looto no lonngal lootortee non. O juula subaka on haa o gayna. O kontina hoorugol ngol, inchallah, korkan haray no selli. Yani weetodugol e janaaba, ma weetodugol e no ƴiiƴam fiilayeeru mum taƴi, ma ƴiiƴam jibingol mum taƴi, kono lootaaki. Lootora ñalorma, ɗum ɗo bonnataa korkan fii kala juzu mina nahar, seeɗa e ñallal ngal, e hawrondiri mo wondi e janaaba, ma himo wonduno e batte ƴiiƴam o lootaaki. Kono so lootoy ko yeeso haray, e ñallal ngal bonaali. Neene men Aisha no maaki, Nelaaɗo no heɓɓayno ɗum wonde imo lottono janaaba on ɓaawo fajiri ndin feerugol. Hakkunde fajiri feerugol e subaka on, an si woni fajiri ndin feeri, haray ñallal ngal naati. Kono ko ɓaawo fajiri ndin feerugol o lottono lonngal ngal, maana o weetidi e janaaba. Ɓe wiyata al isbahu bil janabati, weetugol e janaaba bonnataa korka kan, haray yo kontin korka makko kan. En qiisoto ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol ngo e hoore janaaba on, nde wonno kanji ɗon hiɗi kafi e ñaawooje ɓurɗe ɗuuɗde ɗe. Wa billahi tawfiq. Jooni noon on so lanndi si woni on hakke on kiikiiɗe so anndi. Taban si woni haa woni so anndito e ñallal ngal kan, korka kan no selli. Heddii waktuuji ɗi o juuli ɗon ɗi, ɗi fof majjo filito ɗum. Ɓaawo o lootagol. Naam. Naam, Ceerno Alassane. Naam, haray ɓee ɗoo ko ɓe lanndi, ɓe inni wo si tawi woni goɗɗo juuli futuro ma ɗum geeƴe, ma ɗum woti juulide ko e julɗe ɗen fof, ko juuli wo, haray ko honɗum o waawata du'agol, hara ko du'a sar'inaaɗo, e yo du'ore ɓaawo ko woti juuli ɗon, haray ko ɗon lanndal maɓɓe ngal. Ɓaawo waktuuji farilla ɗin, o anndi du'aaji no woodi. Ka taƴe sakkitiiɗo, Nelaaɗo no anndinno ɗon wano Abu Bakr du'a mo du'oto. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ko du'a moolanaɗo. Du'aaji ko Nelaaɗo du'inoo ko ka battane ɓaawo, ka ɓaawo gaynugol, ɓaawo gaynugol tayya on, sakkitiiɗo on. E du'aaji du'eteeɗi ɗin ka baqiyatu salihaati, ɗin ɗon no gayni. Ka gaynugol, ɗin ɗo yo yawitiiɗi kono ɗin ɗon no gayna. On anndi du'a wonaa ɗuɗɗingol haala ka. Si a torki Allah, yo Allah okkore moƴƴere aduna e laakhara, haray alaa ko lutti ɗon hannde kadi. A ƴoogi kadi fotti ɗon. Kono fontugol juuɗe ɓaawo julde farilla gaynaande, towna juuɗe ɗen du'o, ɗum tabitaali ber ko mi anndi kon e ko mi lanndi kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi karamokooɓe goo no wi'i ɗum ɗon ko bid'a. Woɓɓe goo wi'i ka dagagol no dagi. Kono ko ɓuri moƴƴude, hara on tigi du'aaki ɗum. Ko honto on tigi haani du'aade? Ko hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Laɗunaaki addu'a'u bayna al-adhani wal iqamati la yuraddu. Aw la yuraddu addu'a'u bayna al-adhani wal iqamati. Hadith sahih kama qala Sheikh al-Albani. Du'a ɗo hakkunde noddinaandu e darnaandu, on du'a ruttataake, maana bugitataake, maana Allah salataako jaɓugol on du'a ɗon, si shartiji makko on timmi. Ko ɗon haani du'agol, edi accugol haa juula julde farilla salmina, si wi'a du'oto. Kaban du'a ma on fiya yo jaabo, ɓay ko ɗum le faalaɗa. Nafoore du'a o si o jaabi. Ko faalaɗa ko yo jaabo. Fii yo jaabo no jeyaa e sabuuji ɗin, huɓugol waqtuuji tentuɗi ka du'a jaabotoo, du'o fewndo ɗon. No e muɗum, tataɓal jemma sakkitingal ngal si naati. No e muɗum, si on tino hoori fewndo ka o huntotoo. No e muɗum, hakkunde noddinaandu e darnaandu no wi'irɗen ɗon naane. Wano non non, wano non non. Haray ko ɗum non ɓuri moƴƴude, edi accugol haa salmina julde farilla, inna ko ɗon watta juuɗe toro. Fii kala enen ko ɗum non aada on yaari. Wa billahi tawfiq. Naam. Cheikh, ɗo jotti to landal? Non, continue taw. Duɗe Diina TV. Naam, haray ɓeɗo ko ɓe landi, docteur, haray si tawi woni goɗɗo no julde, o acci ruku, o acci ruku on, o yilto kadi o acci a sujud. Haray ko non ñaawore nden ɗon julde makko, ko honno o gerata fii wattitagol ɗon si tawi woni no wattito? Ɗum ko e darnde wootere o waɗi ɗum? Eyi. Geli ruku e sujuudu. Ɗum ɗo ko e farilla julde ɗin jeyaa. Woɓɓe inna tugaale julde. Yani hambaliyankooɓe ɓen inna arkaan. Luttuɓe inna faraid. Kono ɓe fof hiɓe fottani wonde mo tewike acci ɗum ɗon, haray nden darnde ɗon ko bonde. Mo yejjiti acci kadi haray nden darnde ɗon, be o adda ɗum ɗon, o watta. So acci sujuudu on, o yejjiti sujuudu on, o annditoyi tawi, afan, o yejjiti ruku on, o annditoyi mo ka sujuudu, sujuudu arano, yo immo kisan o daro, haa o feewa yet. Jooni, ani sujuudu on yo hayku ɗum ɗon jooni, o yiltitano ruku mo acci on. So yiltanike ruku on, o daroto haa o feewa yet. On tumaati, o turo non, o inna Allahu akbar, o waɗa ruku on. O jannga du'a janngeteeɗo ka ruku on, o ɓanto sami Allahu liman hamida. O yaha o sujja sujudeeje ɗiɗi. O yaha sujudu mo sujjuno naane, on ɗon ko meereejo. O kontina julde makko nden haa o timmina. So o salmini, ka o jooɗii ɗon, o sujja ɗon sujudeeje ɗiɗi ba'da salam. Nde wonno o ɓeydi julde nden. Maalikankoɓe ɓen kamɓe ni, sa ɓeydu tun, ɗon non ko tuma salminoɗaa on si sujja. Kono ko ɓuri sellude kon, si tawi a falji sifa ko Nelaaɗo faljaano noone mum, ya suɓina. Imma sujja si salmina, ma salmina si sujja, wano ɗum ɗo ni Nelaaɗo faljiraano ni. Haray ko non on tigi gerta. Si ko sujuudu kadi on tigi yejjiti, masalan, wi on tigi sujja sujuudu gooto, o yejjita ɗimmo, o immo o daro. O daro o feewa tun, o anndita e ko sujuudu gooto o sujji. Yo yilto kisan, o sujja sujuudu ɗimmo on, o immo o kontina julde makko nden. So salminoyi, ka o jooɗi ɗon o sujja ɗon sujudeeje ɗiɗi, walkin ɗum julde nden. Amma si o anndugol ko ɓaawo o gayni janngude Faatiha, o waɗi ruku, o annditi he nde darnde feƴƴunde ɗo ko sujudu gooto sujuno, ɗum no yo hayku, yo kontin julde makko nden ɗon. Nden darnde nde tawata ko sujudu gooto sujjani nde, nden ɗon o bugoo nde fof mayre. Yulghi tilka raka. O bugoo nden no fesi, o addoya darnde wonde goo, o remplace mayre darnde timmude tis. Ɗon kadi o sujjoya ɓaawo salmingol, si ko mazhab Imam Malik on tigi yetti, ɓay ɗon o ɓeydo. So en ƴetti ko ɓuri sellude kon, mo suɓina, o sujjugol ado salminaango ma o sujjugol ɓaawo salmingol. Wa billahi tawfiq. Naam, Ceerno Sano, goɗɗo no ga. Ah, bisimilla. Namdo ko ɓeɗo ko lanndi, ko wonɓe France, ko waɗooɓe boxe. Est-ce que non ɓe sella ko ɓe waɗida e goɗɗo combat ka suumaye ɗan ɓe feewi? Ñaawoore mum. Ɓe ɗo, ɓe wonɓe boxeur ɓe ɗo waddugol combat goɗɗo. Haray ɓe hoori si ko julɗo, haray no aña. Nde wonno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, fala yaskhab, wala yajhal. Fa in shatamahu ahadun aw qatalahu, falyaqul inni imru'un sa'im, aw inni sa'imun." Si tawi goɗɗo e mon no hoori, wota o wonu sonkoowo, ta o wonu ñaaɗuɗo, ta o waɗu golle majjiyanko. Si goɗɗo yennii mo, ma ɗaɓɓitii mo piiro, wota o yotto, yo wi, "Min ko mi hooruɗo, min ko mi hooruɗo." An ɗum ɗo no holli wonde haray yo naa yon tigi jagguɗo gere. Kono noon si tawi koko haalda fotta, tawa kadi wonaa julɗo, no gasa wonno haray naa ko harmi. Tawi naa julɗo woni e montude mum combat, kadi koko haaldana fottana. La Allah ka dagagol no dagi, ɓuri moƴƴude, hara o montaali combat himo hoori. Wonaa feere alaa, yo accu ɗo. Yo hilno korka makko, o hiwa korka makko, hara naa tampingo goɗɗo. Tenti si ko julɗo. Ɓay si ɓe monti combat, ɗon haray mo bee kaka anndi Muusa, wo ko ɗon o wuttoto. Jooni haray o tampinay siɗɗo makko, o julɗo on, e hoore himo hoori. Ko ɓuri moƴƴude, haray on tigi montaali combat himo hoori fewndo ka suumayee ɗon. Wa billahi tawfiq. Naam, Ceerno Asana, yafoɗaa mbittagol ngal ɗo. Haray hay to woɓɓe ka lanndal ɓe, ko honɗum wonta ñaawoore duuɓi ni ka groupaaji suumayee hewti, ɓe naɓidiranay afuyeeji ka groupaaji tan, haray lantori en yafiya ka ɗum no lion ko woni suumayee on. Ɓe wi'i, est-ce que ɗum hino selli waɗugol ɗum ka suumayee? Ka suumayee ɗo, suumayee ko lewru yaafuyee. Jooni noon, yimɓe ɓen si yaafondiri, anndi Allah subhanahu wa ta'ala wa'aa wa meɗen, kono wonde o gollida e meɗen no gollida noon hakkunde meɗen. Ko ɗum waɗi o wi'i, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Yurmine wonɓe ka leydi ɓen, wonɗo ka sama o yurmina on. O wi'i, "Man la yarham, la yurham." Mo yurmataake, Allah yurmataake mo. Jooni, si tawi ɗen yaafondirde hakkunde meɗen, yen muññondirde. Wonaa konngu ɗin tun yaafee lan. Tawar no fuɗi ka ɓernde. Hara yaafaafuye on kadi, hiɗa jaɓi wonde ko wannoɗaa mo kon, ko wanno maa kon, a yaafike mo. An kadi, ya ɗaɓɓirde mo ko wannoɗaa mo kon e tooñe e metteeɗe, yo yaafo mo. Ko ɗum non haray no moƴƴi. Ɗum non fotaay wonde lewru suumayee tun. Kono non no tenti. E moƴƴereeji ɗin wonaa lewru suumayee tun ɗi watte e mum, kono non ko yo ɗi ɓeyde ka lewru suumayee. Ɗum haray yalla alaa e muɗum torondirgol yaafuye ka lewru suumayee ɗo. Haray no moƴƴi. Wa billahi tawfiq. Naam, Ceerno Asana, yaafoɗaa hay ɗin ɓeyda. Hay to woɓɓe kay addi wo fii ñaawoore, naane ni e ɓe addi tan nan kal fii wo alluwal suumayee. Ko honɗum wonta ñaawoore mum? Mi lanndino ɓen ko honɗum woni alluwal suumayee on, ɓe ñiwo ko firooɓe an, ɓe waɗa ni hara firugol Alqur'aana on, ɓe waɗi programme ɗum, ɗum wiyetee suumayee on. E woɓɓe ɓen si suumayee maayi, ɓe defa, ɓe innda kadi alluwal suumayee, ko honɗum wonta ñaawoore ɗum? Ko ɗum ɗon woni wo golle innde alluwal suumayee. Alluwal suumayee, si tawi ko dars, janngugol Alqur'aana on fira, ɓanginana yimɓe ɓen ko aayeeje ɗen firata kon e ñaawooje diina. Ɗum non haray ko dars, dars aadi, na hay fof. No gasa yimɓe goo ko ɓe hettotoo ko e suumayee. No gasa yimɓe goo kadi liimaanu on ko toowata ko e suumayee, ɓe waawa jooɗagol heɗoo tafsir, tafsirul Qur'an. So wonaa suumayee, ɓe hettataako fes. Ɓe anndi yetto soɓɓe ɓen, si naa ɓe suumayee, ɓe welaa humude koy, ɓe welaa jogaade. Ko ɗum waɗi woɓɓe no gasa ɓen waɗuɓe alluwa suumayee, ɓe profitiri ɗon. Awa, ɓay haray ko ɗon jalluɓe ɓen, ko ɗon ɓe, yani, ko ɗon ɓe reppoto, jalari ɗin ko ɗon ɗum reppoto, ɓe waɗi ɗum. Donc, si tawi ko on ɗon dars, darsu ɓay suumayee ko lewru liimaanu, ko lewru mooɓondiral, ko lewru barkinaandu, ko lewru dewe, haray no heewa, woɓɓe haray no jooɗi nii tun, Haray waalo ɗon tun ka e angaaruji ka juulirde ma waalo ɗon tun ala e waɗde hay huunde. Si profitaama ɗon janngaama, haray na ella, no dagi. Ko noone e janngingol, ko noone e noddangol Allaahu. Jooni noon ko defoytee kon ɓaawo ɗum, wiyee ko alluwal suumayee. Alluwal suumayee kan ɗum ala, lanndaaki defaneede ɗum. Fii darsu gasi, ɗum lanndaaki no defe. Tentini kadi ɓe hay ɓe timminta Alqur'aana, ko seeɗa ɓe janngata. Wala kulli si ko goɗɗo tun anniyoyke waɗi sadaka. Sadakaaji notti yimɓe tun ɓe ñaami. Ɗum ella alaa, kono wi ko jooni ko ɓay, ko fii alluwal suumayee ngal, fiɓa wonde ko bee ɗum ɗum defe, si ɗum defanaaka, hara no mari ella. Ɗum noon ko bida de hara. Ɗum ko wattango ila, na fii ɗum ɗum defirte fes. Alluwal suumayee ngal ko profitugol, ɓay yimɓe no jogii tan, no hetti, no mooɓondira, iimaan on no toowi, fii yo ɓe janngu Alqur'aana on, ɓe janngine Alqur'aana on, ɓe firane Alqur'aana on. Ko ɗum ɗo, hana ella alaa. Kono noon, wonaa ko ɓuri ɗum ɗon. Naam. Naam, jazakumullah khair. Naam, Ceerno Hasan. Naam, docteur, haray ɓee ɗoo ko musiɓɓe wontirɓe hella leyɗe ko men wontiri ga. Ɓe inni wo haray kamɓe si ɓe itti zakka on, ɓe nani wo ko junnugol ko ooti ɓuri won ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴugol, wo ɓe nani ɗum ɗon. Jooni noon, menen ko men woni ga, wo haray ɓe duɗata hiwde haray miskinaaɓe ɓen, e junne, ɗo haanaaɓe junneede zakka on. Jooni noon no woodi e juulirɗe haray ɓe waɗi toon keesuwoy ko fii zakka toon ko waɗetee ɗon. O jooni ɓe faala anndugo si naɓugol e mbuuɗi mum zakka ɗin ukkay ɗum ɗon, si tawi woni no moƴƴi ɓayru haray ɓen ɗon kay ɓe anndaa ko no ɓe seerirta, si tawi woni ɓe junneteeɓe e ko nante siga ɗum ɗon. Haray ko ɗon ɓe faala anndugol si tawi woni haray no sella ko oti waɗa ɗon ka ko honno haray oti gerrata. Naam, barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Ɓe jogi ko wiyetee naqlu zakati, eggingol zakka, itta mo ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, naɓa zakka on nokku goo, sennditoya toon, okkitiroya toon. No dagii ka dagaaki. Woɓɓe goo no wi o dagaaki. Ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, ɓen miskinɓe wonɓe ɗon, ko ɓen haani henndaade. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko maaka no Mu'aaz ibn Jabal, ɓay o inni mo, "Innaka ta'ti qawman ahla kitaabin." Hiɗa yahude, miɗo imminde ma ɗo yaha Yaman. Ko yimɓe joomiraaɓe defte wonɗa yaade e muɗum, ko alyahuudu e annasaara, no woodi ko ɓe anndi. "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah." Attu noddaaɓe e tawhiid on taw. "Fa in ajabuka ila dhalika fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layl." Si ɓe jaɓaniima tawhiid on, anndin ɓe wonde Allah no farli e maɓɓe julɗeele jowi e nder jemma e ñalorma. "Fa in hum ata'uka fi dhalika fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim zakata amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim." Anndin ɓe Allah no farli zakka ka jawle maɓɓe. Zakka on ƴettete e juuɗe alɗuɓe maɓɓe ɓen, jonnite waasuɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗo woni mahallu shahid on. "Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim." Ƴettete ka alɗuɓe ɓen, jonnite waasuɓe ɓen ɗon. Woɓɓe goo ƴetti wonde naa yo eggine fes, ko ɓen waasuɓe ɗon, ko ɓen henndotoo. Woɓɓe goo ine o woy no dagi naɓugol. Ko faandaa ɗoo ko ƴettugol e juuɗe julɓe ɓen, alɗuɓe ɓen, zakka on jonnita julɓe waasuɓe ɓen kadi. Wonaa nokkuure nde, naa bee nokkuure. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. E tentini si tawii yimɓe goo no woodi e nokkuure tawa ko enɗan ɓe on tigi. Ko waasuɓe kadi. No gasa ɓen ɗon no waasi ɓuri ka jawdi, ɓuri miskinɓe ɓen ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon. Haray naɓugol ngol no moƴƴi, ko waɗi ɗon haray on tigi jokki enɗan ɗan. Kadi o jonnoy ɓurɓe hanndude e jonneede ɓen, ɓurɓe waasude ɓen. Haray ko non ɓuri moƴƴude ka juulirɗe ton, ko ɓuri moƴƴude yo on tigi naɓu laaɓuɗum ɗum. Mbuuɗi laaɓuɗi, wota en sikku ko zakka on tun haanɗen ittude. 2,5% ɗum no fanɗi. Yo on tigi ɗaɓɓoy kadi 2,5%, o waɗa ɗum ɗon kadi e alhaaliiji goɗɗi, ko wano ka juulirɗe, ɓay juulirɗe no jogii fere. Waɗa audio maggal. Compliqué seeɗa. Non, haray si ɗo. Duɗe Diina TV ko duɗal Naam, mi anndaa si tawi woni hara ɗon woni toon prêt, mi naɓa lanndal ngal. Ɗon nande lan? Naam. Min kan haray ɓee ɗoo ko ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe kaka maakiti ɓe yeeyata, ko toon ɓe gollata. Jooni non, ɓe faala anndugol fewndo ko ɓe tawata ɗo ɓe hoori. Kon ko ɓe foppondirta e yimɓe ɓen fow toon, ɓe tawa sonnaaɓe no tawa e muɗum. Ɓe faala anndugol si tawi woni ɗum ɗon bonnata korka maɓɓe kan. Haray ko ɗum ɗon lanndal maɓɓe ngal. Barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Ɗo memondirgol e so taban na worɓe ɓen wona e wolede fii mum. Gorko e gorko memondirta. Ɗon alaa batte. Ɗum waɗi dakamme heewa memminaade, faale heewa memminaade si ko gorko e gorko memondiri. So wonaa ɓe yimɓe nuskaaɓe, ɓe Allah junniti haqqille muɗum, na fii ɓen ɗo wona e wolede. Shawaz, shuzuz. Hakkunde gorko e debbo, memondirgol ngol wano ka marché ton, tawi ko memondirgol ngol tawata feere alaa, na ko eɓɓana, memminaali faale, ɗum bonnata korka. Kono ko on tigi renti wo no fanɗi. Ɓay Laamɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq, wala yarfus." Rafas huwa mukhalatatu an-nisa bi tariqatin tajlibu al-ladha aw ash-shahwa aw al-muhadathatu ma'ahunna. Yew ko wiyetee ɗo o rafas, ko ukkondirgol e sonnaaɓe, ukkondirgol tawa pooɗay dakam, pooɗay faale. Imma memindirgol ɓalli ɗin, ma ndaarindirgol haa gite wulɗe, gite gol, ma yewtugol yewtereeji ɗaatuɗi, yewtereeji memminooji faale, ɗum ko rafas. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, o maaki, Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i, "Kullu amali ibni Adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu," fi riwaya, "wa shahwatahu min ajli, fa-sawmu li, aw fa-siyamu li wa ana ajzi bihi." Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, golle ɓiɗɗo Adama ɗen fow ko kanko jeyi. Kanko waɗani hoore makko, kanko jeyi. O wi'i, sinaa korka kan, korka kan ko min jeyi ka, ko min yoɓata. O wi'i, ɓiɗɗo Adama on accita ñaametee mum e njaram muɗum e tuuyooji. Ko ɗo woni mahallu shahid on. Tuuyooji, faaleeji, dakammeeji. O acca ɗum fof sabu am min. Allah wi'i, mi yoɓay mo ɗum ɗo, ko min yoɓata ɗum, ko min jeyi ɗum. Ɗo, si on tigi accaali dakammeeji kan, so yaltini wano maniyu, alay korka kan boni. O memondiri sonnaaɓe haa mani yalti e makko, korka boni. Si ko madi on yalti e makko, ka Imam Maliki haray boni, bal no waɗɗi mo e kaffaara. Luttuɓe inni haray korka bonaali. Wala kulli si yo rento, kono koko wiɗen kon, si tawi woni ko feere alaa, o eɓɓana memugol ngol, o wittu tun, o memondiri sonnaajo on, tawi na ɗum o eɓɓanno, ɗum ɗon haray bonnantamo korka, ɗum gasa ɗum takari baraaji ɗi. Wa billahi tawfiq. Naam. Naam, docteur, haray ɓee ɗoo kay ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe, ɓe jombi sonnaajo, kono tawi sonnaajo on, hiɓe sikkude ko sonnaajo on ko seedaaɗo. Kono yahi haa ɓe anndoyi jaka moodi sonnaajo arano on, tawi accitaali. Jooni non tawi ɓe etike fii addugol sonnaajo on Europe ga, ɓe rewni mo hella Maroc on. Ɓay woniri non, ɓe essayi plusieurs fois, kono mbuuɗi ɗin perda, sonnaajo on waawaali feƴƴugol. Jooni kono ɓe inni sonnaajo yo hootu, sonnaajo jaɓaali kadi hootugol ka meɗen. Ɓe faala anndugol si tawi woni no sellana ɓe ko ɓe inna jooni awa ɓe acciti sonnaajo on, malgré que o hewtaali ka meɗen ko ɓe ittunoo mo ɗon. Ko woni ka laawol ɗon, ɓe inni yo hootu, o jaɓaali hootugol, ɓe faala anndugol si tawi woni no sellana ɓe ko ɓe inna ɓe accitii mo ton. Jarama, si tawi woni tabiti, ɓe anndi moodibbo makko arano on accitaano mo. Ɓernde makko no e sonnaajo on kadi haa jooni. Mo faalaa wontudugol e sonnaajo on no aaden wondirta e ɓeyngu mum. Wonaa kalgol mo ɗon tun, laaga mo ɗon. Ko haray mo waɗɗi yo ɓe accu. Bal dewgal ngal wonaa moƴƴunoo ngal ka aslan. Ɗo hara no sella ka ɓe joɓɓintinna ɗon jooni, haa ɓay jaka yaandi a seedana moodi ma, moodi ma no faalaa yo wondu, no faalaa yo moƴƴintinnu, ko an faalaa sortaade, min on mi accitii ma. Jooni nayi konti an wonda. Ɗum haray ko noon, ko ɗum ɗon woni ko waɗɗii ɓe kon waɗugol ngol. Cheikh Marla, mi alaa nande. Yo, haray, hari nane taƴi jooni, haray ko waɗɗii ɓe ko ɓe accutu mo ɗon, ka ɓe woni ton, so o jaɓaali hootude. Madama ɓe anndi wonde moodi makko accitaano mo no faala kadi yo ɓe wondu. Wonaa laagagol mo tun. Haray ko ɓe accutu mo, ko ɗum woni ko waɗɗii ɓe. Wa billahi tawfiq. Naam, hara on jaaraama buy, on weltanaama. Hara ɓee ɗoo ko ɓe lanndi. A sabbe mi ƴetta ngal ɗoo tawa heña. Naam, docteur, haray ɓee ɗoo ko ɓe lanndi, ɓe inni wo ka naafugol ɗoo, wo woɓɓe goo ɓe yi'e no naafa darɗe 10, woɓɓe no naafa darɗe jeetati. Jooni non, ɓe inna naafuɓe ɓen 10, ɓe inna si tawi woni ɓe naafii ɗum ɗon, haray hannde kay ko witiriire nden wootere ɓe wattata. Haray nayo ɓe waɗu, ɓay haray kamɓe ɓe considéré ɗee ɗaa fof haray ko safe. Jooni non ɗee ɗaa ko witiri, ndee ɗaa ko wootere ɓe wattata. Ko ɗum ɗon ɓe faala anndugol ko honno ɗum ɗon gerdetee, si tawi woni no selliri no ɓe wi'iri non. Honno, mi faamaali. Wo woɓɓe si ko darɗe jeetati ɓe naafata, ɓe watta wootere fii wonugol witiriire nden. Woɓɓe darɗe, honno, woɓɓe naafa 10, ɓe watta wootere fii witiri on. Jooni non ɓe faala anndugol ko honno ɗon gerdetee. Si tawi woni woti si juuli 10 mo duwa wattugol ɗiɗi, non so watta witiriire nden kadi ka ko honno gerdata ɗon? Naafe ɗen ka suumayee ɗoo, tarawih, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o happaali e maaku makko inna ko darɗe haa saabakaari. O maaki, "Salatu layli mathna mathna, fa idha khashiya ahadukumul fajra falyarka rak'atan tutiru lahu ma qad salla." Julde jemma ko ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Si a hulii ta fajiri ndin feeru, juula darnde wootere nde hombane, wara nde witiri ko juuluɗaa kon. No sella ka on tigi juula darɗe jeetati pet, o naafa darɗe jeetati. O waɗa witiri darnde wootere, maa o waɗa witiri darɗe tati jokkondirɗe. No sella ka o waɗa darɗe 10 naafe. O waɗa witiri darnde wootere wona 11. No sella ka o waɗa ɗon darɗe tati jokkondirɗe wona 13. No sella ka o waɗa darɗe 12 naafe. O waɗa witiri on darnde wootere wona 13. No sella ka o ɓeyda ɗum, no sella ka o ɗuyta. Amma hadis nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, ka o maaki ɗon wonde Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11 e juulugol jemma, wonaa e suumaye, wonaa ko wonaa suumaye, ɗum ɗoo ko ko o yi'i kon kanko, ko ɗum ɗon o filli. Kono O holla wonde ko ɗum ɗon tun watte, maa ko ɗum ɗon tun Nelaaɗo wanni. Tabiti won Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam juuli 13. Idan haray no sella waɗugol jeetati, waɗoya wootere witru, maa waɗa tati. Wano mi inniri non, wa billahi tawfiq. Naam. Naam. Bismillah, Sey. Naam. E woɓɓe no lanndii ɗo, jooni technologie on développé moƴƴi ka médecine, surtout ka médecine. Wo jooni no woodi produit ji, lekkeele ɗe ɓe jonnata sonnaajo jommbaaɗo. Si hewti ka o yiidata e moodi makko, o waɗa ka farji makko, o waɗa ka awra makko, ado ɓe yiidude. Si ɓe yiidi e bawgal Allah, on produit waɗaaɗo ɗon, no waawi mooɓude maniyu gorko on, naɓira mo senngo, ka tawata no waawi sonnaajo on siwta ɗiɗo, no waawi haa o siwta tato, no waawi haa o siwta nayo. Yali ɗum no dagii ka dagaaki. Wonde noon kadi no ronka, no esiwa, hara o siwtaali fes, bal no hara o ƴettaali reedu few. Banu Adama Allah okki ɗum haqqille. Ɗi o ko wiyetee hormonat e jinat. Yani geeƴol banu Adama ngol, geeƴol ngol, awdi ndi. Ɓe waawi waɗde tahakkum e muɗum. Yani ɓe waawi waɗde firlitaade e muɗum, geeƴ, ɓe ƴetta geeƴi ɗin, ɓe jillindira. Ɓe anndi jooni geeƴi ko honɗum wonata ka ɓiɓɓe wonta gorko ɗon e debbo, ɓe waawi ƴettude geeƴol, geeƴi ɓe jillindira toon haa e koddori Allah wona gorko, maa koddori Allah wona debbo, maa wona siwtaaɓe. Ɗum ɗon ɓe waawi ɗum haa hay nanndugol ngol ka hormonat, ɓe waawi anndugol ko geeƴoy honkoy waɗata yimɓe nannda, maa wa'ani, maa wattani. Karamokooɓe ɓen no yewti fii muɗum, ko ɓe eti wo, ko ɓe eti, ko e koddori Allah ɓe woni e yaade. Ko awdi Allah ɓe woni e aawde. Ɓe waawataa moƴƴinde awdi ndin, ɓe waawataa moƴƴinde ka aawetee ɗon. Jooni noon, Allah waɗi awdi, waɗi ka aawetee, jooni on tigi, so a ari jooni e dunkiire, so a faala rema maaro, so a faala waɗa kaaba, so a faala waɗa mbahe, so a faala waɗa yaawko, so a faala waɗa neeɓuka, so a faala sanka sukkina, so a faala sanka yaydina. Wonaa non? Kono ɓe woni waɗirde. Wala kulli ko feeñanimmi ko feeñɗo na ko harmi. Waɗugol ɗon produit ɗon, fii yo sonnaajo on yo siwtu e koddori Allah woni ko ɗiɗo maa ko tato maa ko nayo. Haray wonaa ko dagi, en wonaa ko harmi. Madama ko maniyu gorko on tigi tigi woni e ko gorko on woni e yiidude e makko, maa ko maniyu gorko on woni e watteede e sonnaajo on. Wonaa maniyu gorko janano. Wa billahi tawfiq. Ay, naam, docteur, haray ɓee ɗoo hiɓe lanndi, ɓe inni ko kamɓe, ɓe buy ɓe jooɗi, ɓe yewti, ɓe yeddondiri. E ko ɓe yeddondiri kon, woɓɓe goo inni wo si tawi woni goɗɗo, hara no sellana mo, ko o itta teral, ko ƴetta teral makko, o okka keefeero. Fii, par exemple, hara oɗo ko keefeero, hara si ɗum menen ga ɗo oti no waawi ƴettugol e teral mum, okka goɗɗo fii yo ɓe waawu mo soovugol e ko nante siga ɗum ɗon. Jooni noon, kono ɗon ɓe faala anndugol, si tawi woni ƴettugol teral mum, okka keefeero, est-ce que haray ɗum no sella? No wooda kadi ga menen, si tawi woni oti maayi, ɓe ƴetta tere oti ɗen, kelɗuɗe ɗen fof, ɓe utilisa, ɓe junna woɓɓe goo. Si oti no windi kaydiro, inni ta ɓe waɗu ɗum ɗon, ɓe waɗata. Jooni ko ɗum ɗon ɓe faala anndugol, si tawi woni waɗugol ɗum ɗon fii soovugol hara ko keefeero, est-ce que haray no sella ko julɗo waɗa ɗum ɗon? Ka sellata, haray ko ɗum ɗon lanndal maɓɓe ngal. Eey, ɓe jaaraama. Ɗo, ani okkitirgol tere mum, taw alaa ka e ndaareede wonaa ɗo okkeede, on woni ko julɗo wonaa okkeede, maa ko keefeero no okkeede. Masalan, ka ɗaɓɓitirtee ɗon, est-ce que no sella ka okkitira teral mum? Jooni, ka okkugol ƴiiƴam, nde wonnoo ƴiiƴam nan si ittaama, ɓanndu ndun produisay ƴiiƴam ngo watta. Ɗum ɗo no fottana hakkunde karamokooɓe ɓen no sella ka okkitira ƴiiƴam maaɗa. Woni ko julɗo okkuɗaa ɗam, woni ko keefeero okkuɗaa ɗam. Danndugol wonkii kin, hay si ko keefeero mo wonaaka e haɓideede, no moƴƴi. Allah, wa man ahyaha fa ka annama ahya nnasa jami'a. Mo wurniti wonkii wooti, Naani waɗi haa sabu wonki wooti daɗi e koddori e Allah, no wasi ko yimɓe ɓe fof o dandi. Ɗo, ka ƴiiƴan ko fottana. Kala kadi e teral tawa si taƴaama wilitay, tawi wano joppe ɗen, si taƴaama no waawa wilitude, no arta wonta ka wonno ɗon. Si tawi arta wonta ka wonno, haray no dagi. Heddi jooni ko si tawi ngal ɗon teral si ngal iwi, artata hannde kadi few. Kono ko tere ɗiɗi wano ɓooƴe ɗen e misal. Wano ɓooƴere nden, no sella ka ɓooƴere wootere no golla ko ɓooƴere ɗiɗi gollayno. Ndeɗa ko waɗana, ko an ka si tawi wonde goo heɓoyi ella, tawi nde wata gollude, ndeɗa no waawi gollude, lonto mayre. No sella ka okkitira ɓooƴere ma, a ɗo ma teral, ma o teral, wo teral. Okka, jooni winda, si a maayi, yo tere ma ɗen fof, yo ɗe ƴette ko tawata no waawi huutoreede kon fof, no donkitoreede kon fof, yo ƴette gollitire. Ɗo Majma'ul Fiqhi, karamokooɓe kummaluɓe jooɗiiɓe ka Majma'ul Fiqhi wonɗo Jidda, tabi li Rabitatil Alamil Islami, ɓe jooɗike, ɓe ɗaɓɓiti masala o moƴƴi. Ɓe fottaali, ɓe waɗi konngol ɗiɗi fotayɗi. Woɓɓe wi no dagi. No dagi ka okkitira teral ma, si tawi ngurdam maɗa na e danger woni fii okkitirgol ngal ɗon teral. Ɗa waawi wuurude. Nde wonno no yamira moƴƴagol e yimɓe ɓen. Nelaaɗo maaki, "Khayru nnaasi anfa'uhum linnaasi." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fuu, ko ɓurɗo nafude e yimɓe ɓen on. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa qulu linnaasi husna," woɗana yimɓe ko moƴƴi. Lan maaki, "Wa khaliqin naasa bi khuluqin hasani." Jikkondire yimɓe jikku moƴƴo. An mi sifa ɗum ɗon, yamirgol moƴƴere. "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan." Moƴƴere no yoɓire sina moƴƴere. Ɓe wi no dagi ka on tigi okkitira teral muɗum, madama ngurdam makko ɗan na e danger woni sabu okkitirgol ngal teral makko ɗon. Ma hago ɗi dalil jantiren ɗo ɗi e goɗɗi goo. Woɓɓe goo wi dagata ko few. Ko waɗi tere maɗe na an jeyi. Tere maɗen ko Allahu jeyi ɗe. Allah luɓe o okkama. Kono wasi wonde o jaɓitay. Nde o faala wonde mo waawi bonnude gite maɗe, mo waawi bonnude ɓooje ɗe, mo waawi bonnude juuɗe ɗe, mo waawi bonnude koyɗe, mo waawi ko faala o waɗa. Ɗum kanko jeyi. Ɓe wino, "Insan la yatasarraf fi milki ghayri." Neɗɗo o fewjata e jeyal goɗɗo. Sina hara on ɗon newnan mo. A newnanaaka fewjugol e tere maɗe. Ngol konngol ɗo no jogii doole moƴƴo. Wa alayhi, haray okkitirgol tere mum ɗen kanko wuuri ɗon, ɗum ɗon, ɗum ɗon dagaaki. Heddi si wonti no waawi wasiyaade, si o maayi, tawi no o mayri non, no woodi tere e makko ko waawetee huutoreede, est-ce que no dagi ka on tigi wasiyo ɗum? Ɗo kadi karamokooɓe no yeddondiri, buy no yaari wonde no dago ka o wasiyo ɗum. Si o wasiike, fa biha wa ni'ma, haray no waawa wasiyo, no waawa siñeede. Si tawi o wasiyaaki, o maayi e accident, tawi no woodi tere makko waawaade huutoreede, tawi goɗɗo no woodi nawnuɗo, manki, ŋakkiraaɗo ɗen tere ɗen, himo e alhaali ɓittuɗo. Ɗo no sella ka diisine siɓɓe o mayɗo ɗo e accident, fii yo tere on ɗon ma teral makko ngal yo ƴette wattane oɗa nawnuɗo habbiiɗo ngal teral. Mo tawata fayna ngurdam mum no yowi e heɓagol ngal teral ɗon. Ɗo karamoko ɓen no wii ɗum ɗo hino dagi. O waɗi dandugol wonki kin haray ko no jogii priorité, no jogii awlawiya, no sella. Kono non, ɓay siɓɓe mayɗo on ko kamɓe, ko neɗɗo maɓɓe, ko kamɓe diisnete. Si ɓe newni, alhamdulillah, yo taƴe e ngal teral ɗon, fii kala ko musla, yo taƴe ngal teral ɗon, wattane selluɗo on. Ɓe wonno, si boneeji ari, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Oɗa wurɗo, ngurdam makko no e dangereux, oɗa kañum maayi, ko fure. Haray taƴugol ko fure ɗon, oɗa ngurdam makko ɗan tabita, tinda ɗum ɗon, on bone ɗon. Haray ɗon no dago, ka on tigi warra non. Heddi, o masala fi wasiyagol tere mum ɗen, Accee mi ɓeyda ɗaɓɓitude kadi moƴƴi nani. Mi ndaara ma'alaatu on e masaalihuuji ɗin. Inchallah, en waɗoyay ɗum ɗon yeeso, a tawa on ɓeydi yurnaade muraadu moƴƴi on. Waɗi ko huunde hassas, huunde khatir jiddan, jiddan. Wa jazakumullahu khairan. Naam. Hara on jaaraama buy, on weltanaama, docteur. Haray, naam. Yakkoɗa gonngal no ga. Ye, on haɓoto ƴetten ɗo gonngal. Woɓɓe no hunti tawi hewtaali. Jooni neɓata no waɗu kon muutaaki beteke. Awa, jooni ƴetten ngal ɗo, haray ƴetten ngal ko ton haray darnen ɗon. Naam, docteur, haray ɓee ɗo ari e saa'i ɗo, tawi ka amen ga, koye 19 heures hella 20 huntete. Jooni noon ɗe balɗe ɗo, heure ji ɗin sanji. O anndi tawi ko l'heure gooto men acciri on. Jooni men acciri on l'heure ji ɗiɗi. Ko l'heure on sanji noon, kamɓe tawi téléphone maɓɓe on o waylitano saabi on. O wonno toujours ko wonno ɗon. Jooni noon ɓe ndaari téléphone on, tawi ɓe ka suudu, ɓe, yani, l'heure on hewti ko woowi ɗon tun, ɓe yehi ɓe hunti, ɓe ndaaraali. Ɓe immi ɓe yehi ka, ɓe immi ɓe gayni huntagol, ɓe yehi ka juulirde, ɓe tawi ɓen ton no fuɗɗi tun huntagol. Jooni noon kamɓe ɓe huntinoke ancien l'heure on. Jooni noon, ɓe anndaali tawi heure on sanji. Haray ko honɗum woni ñaawoore kan korka maɓɓe ka, kon ko ɓe ñaami ɗon? Barakallahu fiik. Ko ɓuri sellude kon, korka maɓɓe kan no selli. Mo taƴi, tanƴinagol futuro heewi. Tawi futuro on le heewaali. Feeñani mo futuro on heewaali. Ono no waawi wa faljuɗo ñaami. Korka makka no selli. Ko noon si on tigi o ñaami, o ka sulla, e fellutugol mo nde jemma on gasaali taw, fajiri feeraali. O anndoyi jaka fewndo ko o ñaamayno jaka yo fajiri feeriino. Oɗo kadi ko selli kon, korka makko kam bonaali. Wa mo yejjiti tumbere ñalorma ñaami, ma yejjiti yari. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Maalikiyankooɓe kamɓe jaɓaali ɗum. Ɗiɗo fow, ɗiɗo masalaji tati non. Kamɓe ɓe konti haray korka kan ko bonka, o mara bakkaat, kono yoɓay ñallal ngal. Mo yejjiti ñaami, ma yejjiti yari, ka Maalikiyankooɓe ɓen, o mara bakkaatu, o kontinay hoorugol ngol, kono o yoɓay ngal ñallal. Mo sikki futuro heewi, o ñaami, feeñoy futuro heewaali, ka maɓɓe o yoɓay. O yini ɓay lasili on ko heddagol ñallal ngal. Ñallal ngal tabiti pellet, sikke ittata pellet. Ko noon kadi ɓe inni ka subaka, wano no ɓe inniri noon, fof e muɗum, ko noon kamɓe ɓe yaari, kono ko wiide ndaa ko, haray ko noon ɓuri sellude. Korka ɓee ɗoo, korka maɓɓe kan heno selli. Woni ko yejjituɗo ñaami, ma yejjiti yari, ma ɗum sikkuɗo futuro o heewi, o ñaami, tawi jaka futuro o heewaali, ma ko sikkuɗo fajiri nin feeraali, o ñaami, tawi fajiri nin feeri. Wa billahi tawfiq. Naam, Cheikh Marla. Naam. Ɗo haray ɗo ko musidɓe men wonɓe ɓe ngaɗa ga fii programme transfert on. Min nande wa lanndal ngal jaabini ɗo fii transfert ngol buuɗi on. Ɓee ɗo ko informatique, ɓe waɗi ko application ɓe moƴƴinɗo. Ɓe nanndite ɓe en juuɗe on ɓe ɗum haa kono min yewti moƴƴa ko tawi min différence seeɗa. Jooni noon ɓe moƴƴi ko ɗum application ji ɗi. Ko so on tigi faalaama ni waɗugol transfert addangol goɗɗo buuɗi ka meɗen ngaa. E ko kanko tigi woni arde waɗa ɗum, naata ka application, o waɗa. Mais procédure on fof, no ɓe buuɗi ko jeli o faala fof. So o naɓi, kamɓe yahanay ɓe ka banque maɓɓe. Comme ça ɓe hendita notification ka téléphone maɓɓe, haa goɗɗo addi tel fiyol feƴƴinani. Ɓe hendike ɗum ɗon, on sa kamɓe kadi ɓe autorise ɗon banque on, yo feƴƴin ka numéro ko ɓurɗum Orange Money ɗo nde, numéro Orange Money ngo ɓe, ɓe landi o yona ɓeydingo muɗum. On sa o hendoto kanko ko yila ko nani ɗo, mo hendoto reçu way, ɓe ya hendike buuɗi ɗin. Kamɓe kay si ɓe feƴƴini, ɓe hendoto reçu way, buuɗi ɗin waawi feƴƴude. Jooni moƴƴingol ɗin application ji ɗon e gollirgol ɗum ɗon. Kami ko fiidi wano lande ɗen ka transfert ko qualité ji ɗin fof kon tawi. Ɗon ɗon mi hedditi ɗon seeɗa. Jooni no dewto naata ka application. O annday jooni, masalan, ko 100 euros o faala addude Conakry ɗo. O annday jooni on 100 euros ɗo, ko jelu hawrata e franc guinéen on ga. Si tawi ko o naati haray kala jour fewdiiɗo, haray ɓe inni tel 100 euros hannde ko tel woni Lagine ɗo. Haray ɓe woni prix, on tigi hannde ko tel o yaha hennde ko Lagine. Jooni noon ko jeyɗo, ko hombo e maɓɓe O jonnata mbuuɗi. Kanko ko o jonnata buuɗi, ɓe fayda ɓe henndataako buuɗi, ko ka banque maɓɓe buuɗi yahata. Ko kanko ɗumanto yaha ka compte maɓɓe, banque maɓɓe. Kamɓe henndo notification ka téléphone maɓɓe, woɓɓe no addi buuɗi tel fii yo feƴƴu e tel. Ko kanko addo mbuuɗi on ton. Ko hombo jonnata mbuuɗi? Buuɗi, e ka banque ɓe o faalaa yo moƴƴinde application on, e ka compte maɓɓe yahata. Jooni min lan jogii ɗo buuɗi lan, mi faalaano addugol wi'en, mi faalaa naɓugol. Si mi naɓii, mi alaa, ɓe alaa jonnirgol ɗe buuɗi. Mi aray on mi naata ka application, mi waɗa procédure ji ɗin, ko ɓe lanndee kon fof, mi naɓa. Si mi naɓii, ko ka banque ɓe woni yaade, on say notification arana e ɓe yaka téléphone ji maɓɓe, moƴƴinde application on. On say noon Jooni accu ɗum ɗo sifannaa min ɗo feere. Joɗɗen sifannaa min ɗo gooto, anndi ko mi mawɗo, mi yaawataa faamude. Hay so mi faami moƴƴi, on tuma te waɗi e jaabawol ngol ñande goo. Jooni ɗo mi daara e faami, noddu mo ko expliqué. Naam, a ƴetten ɗo gootal hara darde no nan, docteur. Naam. Ɓee ɗo ɓe inni ko sonnaaɓe, haray ɓe hi'i règle ji maɓɓe ɗin, tawi haa timmi lewru. Jooni noon ndu lewru ɗon fof ɓe juulaali. Ko honno haray woni ñaawoore ɗum ɗon? Ɓe falji ɓe taɓe won lewru hara ɓe juulaali. Règle ji ɗin ko ɓuri sellude ko feƴƴata balɗe 15. Na e feƴƴu ɗum. Ko ɗum ɗo si tawi ɓe wono, tawi aada maɓɓe on ko ɓe wono yiide kon régulièrement, aɗa wa'ude ni, ka ɗen ɗon balɗe ɗe ɓe wono yiide ka timmi o, yo ɓe looto ɓe juula. Haray ko noon ɓe gettanta, ɓe jooɗo ɗum, ɓe jokka ƴiiƴan nan ɗum, ɓe waalo ɓe ɗaano. Naam. Awa, inchallah, haray hannde darto ɗo ɓayru no gasa hara waktu on ɓattike toon. Inchallah, haray on jarnama buy, docteur, on weltanama. Haray toujours mi junta micro on, haray du'ano ɗon en, du'ano ɗon jama wonɓe ɓe darde fof, wonɓe ɓen partage ude. E anndintina kadi jama on taw ko ati ɗum ɗon, fii yawgol télécharge oɗo application, ko ɗiɗo fatwaaji fof yahata ɗum. Ɗum so on yehi ka Play Store, on windi, yani duɗe. O wawa yiide ɗon application docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Inchallah, so on télécharge mo, e ɗiɗo fatwaaji fof on wawa hi'ugol nder ton, haray fop e muɗum no hawtita nder ton. E ɓurtay ɗuytangol en kadi lande ɗen, ɓayru lande buy no jaabeede ɗo tawa hiɗe nder ton déjà. On yehi ton kay no organisé haa moƴƴi. So on yehi ton, fii ko yowiti e règle fof no ɗon no sengo, ko yowiti e cerge fof no sengo, ko yowiti e mariage fof no sengo. So yehi o naati ɗon, o waaway hendagol ɗum ɗon hara no newi moƴƴa, inchallah tabaraka taala. Ko wano noon kay, so on télécharge application Duɗe Dina TV on, haray ko noon on waaway hendagol ɗiɗo programme ji fof. Naam, docteur, hara bisimilla, min junta on tun on micro on, du'ano ɗon, inchallah. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Haray taw mi weltanike onon wonɓe tokkodirande en ɗi ɓoggi ɗo, onon wonɓe gara toon e Cheikh Marla wonɓe gani ga. Haray wonɓe heɗaade ɓen, wonɓe siihude ɓen, wonɓe lanndaade, ɓe fof hiɓe weltana, hiɓe jarna. Miɗo jarna, weltani kadi karamokooɓe ɗimmooɓe an, wonɓe wakkilaade, e humpondira e musidal ngal, jaabo lande wonɓe lanndaade ɓen, ma waɗa darsuuji, ma waɗa conférence ji. Almuhim, karamokooɓe wonɓe e nafude jama on, nafira ɓe ganndal mum ngal, e pehe mum ɗen, e jikkuuji mum ɗin. Haray miɗo jarni ɓe, weltani ɓe moƴƴi. Miɗo tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓoynan en ɓe. Allah hawrindin ɓe e sawaaba, danda en, danda ɓe murtagol. Haray wonon wonɓe heɗaade ɓen e wonɓe lanndaade. Ko tuma goɗɗo yiɗi huunde o, si o tefa fii mayre. Ko tuma goɗɗo yiɗi goɗɗo o, so heɗoo mo. Ko tuma goɗɗo yiɗi goɗɗo o, so jaɓana mo. Haray min jarni jama on fof, mi weltanike jama on. Mi torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah o ɓeydan en o liimaanu meɗen. Allah ɓeydan en e yaajeende men nden, e neweende nden, e ɓuttol e teddungal ngal, e yiɗugol ka diina. Allah tabintin en e hoore sunna nelaaɗo makko on. Allah tabintin en e hoore goonga. Allah fottin en e hoore goonga. Allah arsike en foolugol. Allah dandu en bone ayɓe men ɓen, suuɗiiɓe, feeñuɓe. Allah jaɓan en dewe men ɗen ko wonɗen waɗde kon fof. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu en ko enen woni fooluɓe ɓen, tawa waɗu en foolaaɓe. Allah waɗu giggol e yurmeende hakkunde meɗen. Allah waɗu pottal e poldal geɓal meɗen. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Yo Allah yaafo ɓe mawɓe meɗen faatiiɓe ko neeɓaali ɗo, Alhaji Usmaani Salluwa, Allah yaafana en mawɓe meɗen fof hikkiiɓe yeeso ɓen. Yo Allah o fewnan en durriyaaji ɓen ko wonen e durriyaade kon. Yo Allah o hiwan en jawle men ɗen. Amin. Yo Allah okkor en teddungal, o teddina en laamagol leydi men ndi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah en julɓe moƴƴuɓe naatooɓe aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآت تقواها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Dina TV on, en wiyay ɓe, ɓe ɓe ara ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koye ten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe winndi ɗum ɗo Duɗe ni tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Dina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika yo application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kolloy koye sappoto ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitorte ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay waɗa ni no téléchargeade, ɓe kilika yo ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fof ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko ni woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni, waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko ni yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗo. Ɗo kay non ko audio ji woni ka, on yii heɗagol mum ɗo no weli fii ha. Si en ari ɗo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yumannaade. Ɗo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗo hino application ji ɗin, hino Duɗe Dina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seeɗa on ka Play Store, waɗan ko men holli on kon ɗo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube, ɓe winnda Duɗe Dina TV, siga no yiɗon no winndora ɗo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no gerta ɗo ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri, e no organisori. O yi ko ni winndirton Duɗe Dina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerta ɗo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fof. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗo ni, abono ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore inchallah.